so tawi lewru mars darima hakilaji nduto e rewbe gollibe ko tiidi odo mo jilli den ko e ben jiya min biyetemi ko assassidibe mi de jibina le 1er janvier 1978 en der goudiri do kadi mawnumi do jangumi tiagal de kemi en 36e jami jangode tamba toto collège modiba jakite tiagal de o acci jangde e tolno dimmo hono seconde hande o assassidibe ina halfina gede kewde e der falnde goudiri ina hen ciukko gadano to meri commune goudiri e ngidimi wonde fof ko présidente selvef sanani selvef ko comité de lutte contre les violences faites aux femmes et aux enfants du département de Goudiri commune woni hen présidente moudou et comme badjangox aussi ender département Goudiri mi woni secrétaire général et aussi comme APDC acteur porteur dynamique communautaire kala ko woni nutrition ender commune Goudiri comme woni superviseur mou tiagal mon de ngonmi premier adjoint au maire de la commune de Goudiri assassidi be non darne mum fof ko yoltude hujjaji rewbe ko dum sabi ha o ardina fedde habotonde museki pawaki e rewbe e der falnde de dum ko tiagal de den tiadel teska e nokko kala ko gandanda ene muside botan musan kap gati sabu komi debbo ko debbo kadi ngimmi dum sabi nemen njodinde meden ji mette fawade e dew rewbe même bi ko teki menen département Goudiri ko teki min sosata gomu gandanda ko gomu darinido habade mbaade musalla fawade e rewbe so gonga tiadele de ngustima kono ha joni ina heddi ko dum sabi o mo wada erango e lamu leydi ndi gonga ni ustama kono tiadele eno do ngati ha hande sa ndare rewbe wobbe no ton hande so be pini be ngala golle so wona golle galle hande wobbe no ton hande kadi abe njidi hebde jam to bangal dewle to bangal safara kadi tiadele ton tiadele ko to bangal ligge tiafu eno wodi ha joni uno eno wodi ha joni gonga ni formation ngaji eno godi kono hande ene heddi ngati sa formine do joni ala ko gandanda ko khales wala ko finance on gandanda ene wawi sodde materiel wala ene wawi sodde produit mudum bele wawa wadde suivi de formation so djomun ala wawata yade dum non laamu ngu meden nyaagibe yobe mballe rewbe département Goudiri assassidi be ko debbo jam yamo dialowo kanko fof e wonde debbo desado jom besngu kala ne jidaamo o mo gollono rendo makko ha tengti e rewbe be on non so tawi rewbe gollibe ko tiidi ina kale ina hani inde makko siftore